bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet sare jaam hiire moon hannde ko talata ɗum noon ko mardi hawri ko 16 lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habruji moon e ɗemgal Pulaar ma jafno hanke dañani arde kono noon ma en dutto e habruji hanke ko ɓuuri hewde ko haalate hannde ne wayno ko habruji meɗen toon to États-Unis ɗum noon ko caggal nde kanko Donald Trump kadi nde o ɗeɓi warede ɗum noon ko samedi ɓennuɗo en wonande won pellunoɗom kadi ko ɗum conseil hen hannde e kadi oɗo saaha joni en wayno ko tuggi hanki ha ñalawma hannde ha janggo ko convention mabɓe kamɓe républicain ko ɓuuri wattede haqqille ma en gartu hen ko yimɓe ɓe ganduɗa darinoma contre makko ɗum noon koye premier uji habaruji men international manaw en toon to Mauritanie ono kanko ancien président mo Mauritanie Abdoul Aziz ene wayno ko cellal makko ko ɓeydi wonde grave tugnade kadi e journal Sahara Média toon to Rwanda woteji baɗɗi toon kadi ene wayno ko kanko Paul Kagame ko kanko dañi ken wona 99% e ko résultat ji puɗɗiɗi yaltude ma en dutto toon kadi toon to Guinée seppoji nan toon kadi si babunde yimɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa enen nangga oɗo saaha joni ɗum noon ko ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude ɗo journal ma en jañi hen sen garti joni so Allah jaaɓi seftinɗon tan hannde ko talata hawde ko 16 lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi ma en gartu joni ɓe heɗotoɓe radio Juillet sare on calminama lawol gongol ko musidɗo mon Amadou Touré haalata e moon ko siftinɗon tan hannde wayni ko ɓuuri haalede oɗo saaha hannde ko fate convention gonɗo toon to Milwaukee ɓuuri haalede hen wayni ko kanko Donald Trump yimɓe ɓe ganduɗa kañumen koyem ko candidat ji pour yidde kañumen suɓede wonde candidat républicain ji ko wayno Nikki Haley ko wayno kanko De Santos e ko wayno même holno Ted Cruz ko ɓeɗo en wayno haqqillaji mbatta hannde ko jogori haalde e ɗum noon wayno ko kamɓe fof en ko famata no oɗo saaha joni e tugnade kadi discours aji ɗi mbaɗi ɗi kamɓe fof ɓe gabbi hay sinno wonko ɓe jogorno haalde goɗɗum ɗum ko jiida en e ko Donald Trump yiiɗi haalde ko en wayno ɓe mbayli discours aji mabɓe ruttade tan e wonde ñande asende hono kanko Donald Trump ene wayni ko o ɗeɓi warede si babude won suka goto wonnoɗo e goto e kuuɓeje takkiɗi ɗum o ɗani ɗum ken wona 150 feet 150 feet ɗum ɗon firti ko ma won 45 métre walla 56 métre ɗum noon ko hakkude kanko suka oɗo wonnoɗo huɓerɗo e toon to Donald Trump darinoɗo ɗum noon waɗani no feewi ene wayno ko kañum hoorumum tugnade hannde ko yaltuno ñande hen télé a woofimo kural ngal fi wonde koye nofru makko ñamru ndu woodi ko seeki hen ɗum noon ko tugnade kadi ko yaltuno e télévision tugnade kadi holno filmirno kono e wayno hannde habaruji nen continue yalta wonde wiyeɓe wonde ko oɗo saaha joni hono kamɓe démocrate en noddi wonde walla mbaɗi feere hono oɗo suka pour ha kañum hoore mum walla complot ji mbaɗi noon ha kañum hoore mum beele en ƴeewa yoɓade fitanmo ko kanko Donald Trump halluji goɗɗi kalteɗe oɗo saaha joni ko kamɓe démocrate en kadi ko surtout yen yimɓe joguiɓe ko wiyete théorie ji ɗi ganduɗa e nder médias sociaux ji ene kala ne mbiya wonde ko ɗum ɗo ko complot kamɓe républicain ji mbaɗi ɗum pour beele en ɓeyda hono kanko Donald Trump chance makko beele mo wawa gagnade wotoji baɗoji ñande 5 novembre e ɗum noon kadi eɓe kolli hen wonde ko kanko Donald Trump ni hay photoji kolleteɗo wonde ɗo mo gagni en ɗum ɗo e ƴiƴam ɗam ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa en ko complot wona gonga donc tugnade hannde ko haalate oɗo saaha joni wonde est ce que ɗum ɗo ko complot wonno walla wona complot ene wayno ko ɓuuri hewde kamɓe secret service e kamɓe FBI e kamɓe ni police local kala ɗum ko wayno président walla ko wayno ni ko laamu sen yaaha kene ɓuura kilométre uji ɗiɗi ko taari nokku oɗon ɗo wonata ɗo koko ƴeewete hay goto wawa nannude hen ko foti e maslal e kadi ko fama tan ene wayno ko kanko kamɓe secret service e kamɓe kadi yimɓe police local ɓe jii waji o en nde hartonde e jii kadi nde jooɗi nde woni toon nde leeli toon nde e kadi secret service actuellement felluɓe mum ɓe eɓe nanggama eɓe kaala radio ji mbi ɓe mbawa fellude taw par ce que ɓe jokkaka yamirore ɗum ɗon ko hunde nde meeɗani yiyede wonande secret service par ce que kamɓe oɗon banggue ko gueɗe mabɓe ne jaayi hadde neɗɗo ɗippude tawde déjà mbaɗe mum kural ɗum ɗo fof ko gueɗe jantuɗe henne théorie ji kalteɗe ɗi wonde ko est ce que ɗum ɗo ko wona kanko Donald Trump yimɓe makko mbaɗi complot pour beele mo dañotoɓe ko wawi wonde fof ene wayno ko enquête nen continue waɗede hawnaki ma won ko yalti balɗe garoje ɗe hen kadi won continue hande wiide wonde ko ƴiƴam jaltuɗo am yeeso makko walla nofru makko wiyete gañum ko ɗum ɗo fof ko hunde nde fewjade ko hunde wona gonga kono hay goto andata holko woni gonga holko wona hen gonga
ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayni ko kanko président Joe Biden e nder haalluji haalaɗe o felama hen woni konngudi ɗi o yaltino en ko adi suko ne fella walla ko wawi wonde walla oɗon événement o haali noon o wi wonde ko oɗo saa joni wayni ko yonti hankkadi hono kanko Donald Trump re yitere waɗa e makko ɗum noon won yimɓe felliɓe wiide wonde ɗum ɗo henna ko est ce que ko fiide wiide wonde ko kanko Donald Trump yo ware walla e wiide ko goɗɗum kanko Joe Biden o yalti e médiaji goɗɗi e surtout entretien mo wadde kadi e télévision biyeteɗo MBC o wi wonde ko haalano o wi ko Donald Trump to foti wattede haqqille par ce que gueɗe ɗe haalata ɗe hen ko gueɗe kulɓiniɗe wonande démocratie Amérique ko wawi wonde fof ene wayni ko convention woni koye lawol muɗum ko fama tan hanki e nder habruji jaltunoɗen puɗɗi convention nde ko surprise mawɗo waɗa toon to Milwaukee ɗum noon ko Wisconsin ande caggal kanko Donald Trump ene ɗaminno wonde yimɓe tato ko kañumen goni hawnaki goto men ma ƴefte pour wona candidat hono kanko gouverneur Burgum kanko Marco Rubio jeeya toon to Florida e kanko JD Vance ko ɓeeɗo tato ɗamino goto men ma ƴefte kono ene wayni ko ɗon e convention fuɗɗi nde hono message ummi to makko kanko Donald Trump wi wonde o ƴefti JD Vance donc JD Vance ko jeeyaɗo toon to Ohio kadi ko sénateur keso toon to Washington e kadi ko kañum hoore mum ko militaire wonno ko Marines e kadi ene wayni ko joguinoɗo business aji muɗum kadi ko neɗɗo tugnade kadi e attaque uji puɗɗi walla koɓe puɗɗi kamɓe démocrate tan jaam ko neɗɗo ala fof ko haalani e Donald Trump haalluji bonɗi nden nde Donald Trump laami aɗa nde o gonɗinani ɗum o haalimo ala fof critique ani ɗum kono noon ko caggal nde kanko hoore makko nde o naati toon to Sénat ene wayni ko kanko kadi ko neɗɗo gonɗinɗo walla ko neɗɗo caliɗo wonde ko Donald Trump kañum hoore mum ko perdi élection ngaji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas kanko hoore makko ko caliɗo wonde ko États-Unis no foti wallude ko to en to Ukraine kadi pour makko Ukraine ko gueɗe ɗe ganduɗa en kañum hoore mum foti jabde kala ko Russie heɓte muɗum sen yiiɗi guerre o deeƴa alay saago jaaɓa ɗiɗon kadi pour o ƴeewa jaam kanko hoore makko JD Vance ɗum noon tugnade hande kamɓe démocrate en message uji ɓe kalata kanko JD Vance kadi ko neɗɗo mo ganduɗa oɗo saa joni mbiɗo wonde ko kala ko Donald Trump takka ko hunde fonde momtede par ce que ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa ko kanko président Joe Biden waɗi ɗum wurti ministére makko justice département makko justice yo kat Donald Trump wonde candidat goyi walla yo cog ɗum ni so tawi ɗum ne jaari ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe démocrate ne puɗɗima yaltinde anda ko noon holno jogori wade e oɗo saa joni kono noon ko fuɗɗi yaltinede kam ene wayni ko kanko Donald Trump ene wayno vice président makko ko JD Vance jeeyaɗo toon to Ohio ha hande noon kanko Joe Biden ene wayno ko andaka taw holko jogori kewde balɗe garoje kono e wayno ko yimɓe nene ɓeydo heewde oɗo saa joni banggue démocrate en haaloɓe hakkude men en secret pour ƴewde peeje fof bawɗe waɗede hono kanko Joe Biden beele mo wawa oppa par ce que e nder sondage uji jaltuɗi ɗi henna ene wayno ko toɓɓe hakkude makko président Donald Trump nene ɓeydo towde wonande kanko Donald Trump pour gagnade woteji baɗoji ɗi ko jiita e ɗum ɗo hono kanko Donald Trump wayno ko hanki o heeɓino noon dango ummade toon to biyeteɗo Bobby Kennedy tataɓo on ko ɓi ancien président Robert Kennedy ene wayno ko on kadi ko candidat indépendant jiɗɗo wonde candidat pour hadde hono Joe Biden heɓde e nder noddango noon ko vidéo caggal nde noddango gasni woni wayno ko kanko Donald Trump banggue makko e banggue F Kennedy fof ɓe momti ɗiɗon noddali ɗi noon haawi yimɓe holko woni sababu mon kono noon e noddali ɗi koɓe kaldi hen ko kanko Bobby Kennedy won gueɗe ɗi ganduɗa ko wayno vaccination ngaji ko wayno poɗɗe ko wayno safaruji ni ene wayno ko gonɗinani ɗum ɗo ko hunde nafoore donc e nder vidéo tan hono kanko Bobby Kennedy o haali hen o wi mo haalde Trump o wi wondi ko on vaccin ji kewɗi won pinguji kewɗi baɗeteɗi surtout habde won ñawuji won ko ɗum ɗon ko ɗin gaddani américain ji probléme uji donc kanko Bobby Kennedy ko gueɗe ɗe o gonɗinani e ɗum kadi ne yante théorie ji hono kanko Donald Trump gueɗe ɗe o gonɗinani nde o laamu makko nde o laami nde ko fama tan e wayno ko kanko Donald Trump yiɗi ko Bobby Kennedy yimɓe muɗum fof surtout tawde ne jogui démocrate en beele ne garta e makko kanko Donald Trump continue hande nene circulaire toon to CNN ene wayno ko caggal muɗum nde ɓe gasni haalde tan ene wayno ko vidéo ɓe mumti ɗum ko wawi wonde fof ene wayno vidéo yalti e nder ɗum ɗoji mabɓe ɗiɗi fof kamɓe kanko Bobby Kennedy omo haalde e Donald Trump gueɗe mbaɗe noon ɗum ɗon kadi ko hunde nde ɓe jiiɗano yalta kono noon yaltinama par ce que yaltini ɗum ko Bobby Kennedy donc hande ruttitade to campagne makko kanko ancien président
Donald Trump en wayno ko ɗamina e jamme hono kanko yimɓe ko wayno gouverneur Sara Huckabee o meeɗi wonde presse secrétaire makko kañum woni joni gouverneur tonto to Arkansas hono Marco Rubio kañum hoore mum ɗaminnoɗo ne wona candidat pour wonde vice président makko ɓen ɗaminani haala jamme kanko Donald Trump noon o ari mon toon jooɗi toon to convention to ene yiya nofru makko banggue ñaabu ndu ne waɗi bandage donc mo takkodire hono JD Vance yimɓe hohoɓe woɗɓe ene goni banggueji mabɓe nano e ñaama foof ko donc jiiɗa ɗum e hanki hollanama kadi hono kanko gouverneur mo Ohio kanko hoore makko arini toon to convention to e kadi o holli weltare makko no fewi sibabunde JD Vance ƴeftede pour wonde vice président hono kanko Donald Trump ha hande sugnade kadi e hewɓe haraleɓe ko fati politique ƴeftugol JD Vance ko firti tan wonde ko kamɓe républicain ji eɓe jiiɗi continue wonde ko kanko Donald Trump gueɗe ɗe waɗata ɗe henna kadi yimɓe gonɗo cukalel ma ƴefti ɗum siftini ɗon tan JD Vance ko jaaro yara tan ko capantati e jeenayyi hitande e kadi ko neɗɗo mo ganduɗa gonɗinani wonde balle Amérique no foti jokkodirde leyɗele international ko wayno OTAN en ko wayno Nations Unies e gueɗe mbaɗe noon gonɗinani kadi ene wayno ko gueɗe kewɗe ko fate hen technologie ɗum ɗo fof ko hunde nde kanko Donald Trump gonɗinani ɗum fof ene wayno ko so tawi kamɓe ɗiɗi ɓe keeɓi laamade ene wayno ko kanko Donald Trump comme o wawa lamtade han kadi ene wayno ko JD Vance kam élimini candidat ji républicain ji andanoɓe fof ko wayno Nikki Haley en ko wayno Ted Cruz en ko wayno candidat ji goɗɗi républicain ji ganduɗa enen ɗaminno hawnaki e hitande ujunnaji 2024 kañumen koyemen ma gon candidat ji habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Mauritanie tungnadi kadi e journal biyeteɗo Sahara Media en wayno ko kanko ancien président Mohamed El Abdelaziz mbi cellal makko ko ɓeydi bonde oɗo saha joni ɗum noon tugnadi noɓe kaali ɓe mbi wonde ko mono toon to kaso siftin ɗon toon en wayno ko kanko hoore makko yaltino temps élection ngaji ɗi walla nde candidat ƴeftiɗen ɗi ɗum noon ko ñagade ko avocat ji makko pour kanko hoore makko mo jogui droit wonde candidat kono noon caggal nde natti wonde candidat nde wurtinama toon to kaso tugnadi noɓe avocat ji makko walla yimɓe takkiɓe mbi wonde ko affaire cellal makko koko ɓeydi oɗo saha joni wasde seɓorde e ɗum noon kadi ɓe ñaagui ko yaaci docteur eɓe spécialiste yo mbawa yillademo pour ɓe ƴeewa beela ɓe affaire ɓe toppitade cellal makko donc siftini ɗon tan Mahamadou Abdelaziz ko laaminoɗo leydi ndi hadde Mouhamadou Cheikhul Ghazouani arde pouvoir hitande ujunnaji ɗi e sappo e jeenayyi donc kanko laamino leydi ndi tugui hitande ujunnaji ɗiɗi e jeenayyi ha yetti hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi toon to Rwanda e tugnede kadi habaruji gomiriɗi toon ta ko radio France international habri hono kanko gardi leydi ni Paul Kagame so résultat ji puɗɗiɗi yaltude ɗi rokkima ken wona 99% ɗum noon siftini ɗon tan ko kanko Paul Kagame ko kanko laami ndiɗo leydi ma won joni duuɓi 25 e tugnade noɓe kaali hasinde mo rokki wonde yimɓe jeeyaɓe toon to Rwanda en ballal walla walli leydi ndi no fewi en wayno kadi no wiide wonni reporter ji wonɗo toon surtout reporter ji gonɗo toon to journal jeeyaɗo Belgique biyeteɗo collègue Beckman ɓe mbi wonde ko ene wayno ko kanko no laamiri ni o laamori ko doole ko wawi wonde fof ene wayno ko résultat ji jaltuɗi ɗi hollimo taw kanko provisoire makko kanko jogori gagnade ɗiɗo woteji baɗɗi toon to Rwanda siftini ɗon tan ko Rwanda kañum hoore mum koko dañño balle ummade toon to Grande Bretagne pour beele ne wawa jabde hôtel aji walla nokkuji mbaɗe toon taw yimɓe ne guitte toon to Grande Bretagne taw ko yimɓe sorniɓe toon ɗum mbiyata immigré ji gadde toon mofte mbaɗe toon ha kamɓe Grande Bretagne ɓe jaaɓa haalde haala mumen kono noon ko caggal nde kanko premier ministre kesumo toon mo Grande Bretagne vraiment caggal nde o laami nde o wi wonde ko ngal ɗo nanodiral ene wayno itti ɗum ha laaɓi ene wayno kadi kalis mo Rwanda rakono wona Rwanda no yooɓa kadi ala fuɗɗinoɓe nawede toon ɗum no wiri e wiide makko ɗum ɗo ko bonnande kalis kadi ɓe mbawa ɓe natani hen toon to Sénégal hono Amadou Ba kañum wonno candidat élection ngaji ɓennuɗi ɗi henne ɗum noon ko élection ngaji baɗɗi dans un mois lewru mars kanko kadi o meeɗi wonde premier ministre mo Macky Sall e ɗum ɗon e nder konngol ngol haali ɗum noon taw ɓe gudditi nokku goto nokku o kadi en inira ɗum hono biyeteɗo Ousmane Tanor Dieng ko salon mawɗo mo ganduɗa hen ɓe mbiyata ɗum ko salon galle parti mabɓe parti socialiste kanko udditi ɗum e donc nde o yehi toon o yetti hono Ousmane Tanor Dieng no fewi o haali histoire muɗum no fewi e caggal kadi nde sarɗiyankoɓe namdimo no fewi ko fate jokkodiral kanko Bachir Diomaye Faye wadde journaliste uji
jabade namde ko fate ñalawma makko temedere koɓe laami en woni konko Amadou Ba wi wonde komo rokki yimɓe ɓe rendez-vous mo wattu hen mo warta hen ko leelani siftinde on tan ko caggal nde kanko Bassirou Diomaye Faye nde won haaluji kewɗi o haali hen ene woni ko yimɓe hewɓe jeeyaɓe partiji goɗɗi surtout partiji lundu puɗɗima biskide ɗum mbi wonde ko on ko haali hen ko fof ko wona haaluji dariɗi surtout yen wiide wonde ko contrat ji kaalaɗi ɗi en wayno ko kanko hoore makko yamiri wonde ko gonnoɗo ministre de la santé guila kanko hoore makko ƴeftan pouvoir on yo oppu oto jaaɓe signine ɗiɗon kayitaji oyi ɗum ɗon ala fof constitution Sénégal ɗo wawi jabde ɗum ɗon par ce que so tawi o wonani laamu kanko o wawa yamirde ministre walla wadde hadde ministre ɓe kaali hen kadi gueɗe kewɗe ko fate surtout yen wiide wonde ko kalis tawa toon e tunnade kadi harallaɓe ko fate budget toon to Sénégal ene wayno ko budget mo mawɗo leydi wotante ɗum ko tirete ko laabi tati donc Macky Sall so tawi hay sinno budget muɗum e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi wotnoma ene wayno ko o wawi tirade hen tan ko tataɓal donc tataɓal ngal tawde o oppi laamu ko ñande o oppi laamu koye lewru avril firti wonde ko tataɓe ɗiɗi keddiɗe enne ɓe kalani holto ɗum woni ɗum ɗo fof ko ene wayno ko yimɓe hewɓe puɗɗima ruttitade hen hawnaki kanko Amadou Ba mo orto ɗiɗon haaluji so tawi kadi Allah jaaɓi dimanche garowo kadi ma mbaw fawde kadi émission spécial mo ganduɗa kamɓe Pindi TV ɓe mbaɗi ɗum noon ko Abou Diop kanko kadi jaɓɓino hono Abou Gaye kadi ko haralaɓe ko fate no politique kadi ɓe mbaɗi ɗum ɗemgal Pulaar beele heɗotoɓe radio Yo Sare ne mbawa famde holko haalete toon to Sénégal cakkitorɗen habruji men ko toon to Guinée tunnadi kadi e habruji gummiɗe toon to radio France international hono kamɓe militaire uji wonɓe toon to Guinée laamu ɓe mbawi nangude hono activiste uji ɗiɗi hon goto wiyete ko Fonike Mengue e goɗɗo kadi ne wiye Mamadou Billo Ba ɓeɗo ɗiɗo fof ko yimɓe jeeyaɓe to Front National pour la défense de la constitution ɓe nanggama guila ñande 9 lewru juillet ɗum noon ko talata ɓennuɗo kadi ɓe nangga koye kikiɗe muɗum nanguiɓe kadi ko taw ko yimɓe ɓe ganduɗa en jogui ɓurni comci armée kadi enen jogui pirlaji e kadi ɓe mbi wonde ko ɓe nawama nokkuji hay goto anda toɓe goni e oɗo saha joni en woni caggal muɗum hono kamɓe partiji politique gonɗi toon ɗi fof e kadi organisation ngaji kewɗi no kalden ni mbi wonde ko kala ko heeɓi ɓeɗo nanggaɓe walla ɓeɗo dahaɓe ko kamɓe laamu ngongu toon ngo mbiyata comité national de rassemblement pour le développement ko kamɓe kañumen goni responsable ene wayno kadi yante mabɓe kadi hono goomu toppiti ko fate avocat ji to Guinée ɓen kañum koye men mbi wonde dénonci wonde kamɓe gouvernement militaire gontono ko jiiɗa ɗum kadi hono député Sénégal naji goto biyeteɗo Guy Marius Sagna kañum hoore mum e nder toon to basu gongu toon to CEDEAO ene wayno kañum hoore mum wawi wultinde hono yimɓe délégation guinénaɓe wonnoɓe toon to CEDEAO nanggueteɓe oɗo saha joni toon to Guinée ene coke walla ene mbaɗe ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa ene fotani wonde laamu militaire gongu toon to Guinée ha hande jaɓani ha hande ala ko haali e nanggugol ɓeɗo walla kañum hoore yeddude walla jabde ko wawi wonde fof ene wayno ko seppoji nana mbaɗa toon hay sinde wona seppoji jamiraɗe beele ɓeɗo nanggaɓe e woɗɓe nanggaɓe ha heewi beele en mbawa oppede bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare ko ɗi habaruji jogonno hande oɗo ñalawma talata hawri ko 16 lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi nogas ne yen mbaale jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama.